الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: فصل: يخير من لزمته كفارة يمين بين إطعام 10 مساكين أو كسوتهم أو عتق رقبة، فمن لم يجد فصيام ثلاثة أيام متتابعة. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede, en tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e hoore kala juulɗo diina sabu jokkunoo kan. Yo Allah jokki en kan diina ɗan, o tabintina en e hoore makka, o ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurmin, yurmina mo, o fuɗɗanno en dambugal fii woondooje ɗen. O yewti en honɗum woni woondoore. Wonde woondoore ko si tawii on tigi woondirii innde Allah maa sifa e sifaaji Allah ɗin, maa woondirii Alqur'aana on, on ko kippiiɗo on, wonaa kaamilu winndaaɗo on ka ɗeri ɗoo, wonaa ɗii ɗeri, ɗii ɗoo ɗeri ko tagaaɗi, ndaha kan ko tagaaka. O yewtuno en wonde woondirgol ko wonaa Allah no harmi. Kala ko on tigi woondi, hay si ko Nulaaɗo o woondiri, maa suudu Kaaba, ko ɗum teddi o, ko ɗum teddi, woondirtaake, malaa'ika woondirtaake, jinna woondirtaake, waliyaaɓe woondirtaake, baabiraaɓe woondirtaake, annabaaɓe e nulaaɓe woondirtaake. Neɗɗo ko o moƴƴi woo, ko o teddi woo, o woondirtaake few. O yewtuno en ɗum, Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam haɗi en, o wi'i ta en woondir baabiraaɓe meɗen. Maa kadi en mo woondiri goɗɗum goo ko wonaa Allah, haray o shirki, o waɗi shirk. O yewtuno en wonde ko nden woondoore ɗon, hara on tigi ko woondiri ko Allah, innde makko ɗen maa sifaaji makko ɗin. Ko ɗum ɗon, si on tigi yanii e muɗum, kaffaara waɗɗotoo mo. Amma mo woondiri goɗɗum goo ko wonaa Allah, haray mo jogii bakkaatu, kono so o yanii e woondoore makko nden, haray kaffaara fawaaki mo. O yewtuno en wonde kaffaara ko fawotoo goɗɗo e woondoore, si o yanii, ko si shartiiji tati timmi e mum. Ko si tawii hara woondoore nden taw ko nde fiɓiinde, woondoore nden maanaa nde konsidiraama taw ko shari'a. O wi'i woondoore fiɓotoonde nden, ko si on tigi woondii fii huunde nde hewtaali taw wonay nde yeeso, waɗay nde yeeso ka o woondi ɗon. Hara kadi ko huunde waawunde wonde, gasaynde wonde. Amma si o wondi huunde feƴƴunoonde, ko imma o wona goonguɗo, ma o wona fenuɗo. So wi, "Wallahi, kaari wowluno ɗum." Ɗo e wiyata habboɗen haa ndaaren si ko goonga, ma si naa goonga. Ko imma o wowluno ɗum, ma o wowlaano ɗum. Ɗum haray naatay e yaminul ghamus, woondoore mutinayde joom muɗum e bakkaatu, si o tuubaali, o laɓɓini, mutina mo kadi ka yiite. Yewtuno ɗon wonde woondooje samakalaaje ɗen, woondooje ɗe kontaaka. Arɗum e ɗene tun, hara on tigi faandaaki tentinangol goɗɗo ko, "He, no satti wallahi, ko anno no satti wallahi. Wallahi mi faamanaa ɗum. Wallahi." On tigi faandaaki ɗo tentinangol goɗɗo, o wino nden ko yaminul lahu, nden ɗon kadi nde fiɓaaki. Idan woondoore woondaande e hoore pellet, himo anndi ko fenaande. Nden ɗon nde fiɓaaki. Maanaa hay nde fiɓii, kono nde waɗataake kaffaara. Woondoore nde on tigi anniyaaki woondugol, ara fof ka ɗenngal makko o wowli. Nden ɗon kadi fiɓaaki, nde waɗataake kaffaara. Sharɗi mo, nde taw kanko wonɗo, kanko suɓani hoore makko woondugol ngol, wonaa o doolaa. Mo doolaama, woondinaama, nde woondoore ɗon kadi nde fiɓaaki, nden ɗon waɗataake kaffaara. Wi huunde kaari, ko huunde kaari waɗi, sinaa ɗum min warete jooni, an min sokoyte. Wallahi ko huunde kaari ko noon waɗi. Accanena hakke. Ɓen ɗum fiɓaaki. O wi tammun ɗum, ko si on tigi yani e wondoore mum nden, si kaffara fawo mo. So woodi o watta goɗɗum, o waɗoyi ɗum, tawa na o doolaaɗo waɗina, ma o woodi o waɗay huunde, o ronkinde waɗde, ɗo haray, kaffara fawike mo, sina hara o doola o waɗina, ma o yejjutu o waɗi. So o wiino jooni, "Wallahi mi naata ka galle ma." Yawo hen haa zamanu juuti, o yejjitino o, mo wonno o naata ka galle o tigi. O naata nde ɗum ɓen, ene a wondano naata ka galle o, ye, o doga o yalta. Ɗon kadi haray kaffara fawaaki mo. Ma goɗɗo rondo mo naɓa. Tan naatan ka galle makko, miɗo woni mi naata tan. Hannde a naatay salla de. Hannde mi ɓurma doole. Rondike mo naadoyi, ɗon kadi haray o yanaali. O yewtuno en, wonde ko ɗiɗo tati si timmi, haray kaffara fawike on tigi. Wondorde nde fiɓike, wona o doola, o wondina. O yani e wondore makko nde. Wenno jooni ngol yanugol e wondore mum, wonde aray hara ko ɓuri moƴƴude ko yo yanu o wondore. Wonde taway no farli be o yana e wondore makko nde. Wonde taway no farli wona yo yana e wondore makko nde. Wonde haray no aña o yanugol e wondore makko nde. Mo woodi waɗay ko farli ɗum waɗugol, hara no harmi makko ka o yana e wondore nde. Woni wallahi mi juulay fana on hannde. So anndi ko so juulaani fana on o yana ka. Idan ɗon waɗɗi mo e juulu fana on ka, idan no waɗɗi mo yo hunnu ko o wondi o waɗay ɗum. Mo wi wallahi o yaray beere. Janngo o yaroyay beere. Ɗo no waɗɗi mo yo yanu e wondore makko nden ko waɗi. Kon ko wi waɗay ɗon no harmi waɗugol. Idan yo yanu. Si tawi on tigi ko wano jokkugol enɗam muɗum, o woni o jokkata enɗam makko. Ani ko musiɗɗo makko, baaba goto makko, mo moƴƴino e makko, mo waɗande mo piiji moƴƴi han. On noon ƴettata mo position négatif. Wiya, "Aha, ko mi waɗan ma kon fof jooni kon ɗo, wallahi mi waɗitanta mo ɗon hannde kadi." Ya noon ko ni so yahi men fela mo, kodi an kadi tewto o, an e wona on gooti. An ko a ustaas jo, an ko a karamokoojo, an ko a moƴƴo. Ko tewto o. A, kono noon mbay mi wondi. Wondo mi watta, jooni noon ko honno mi watta. Ɗo yo yan e wondore makko nden, ɗaɗo maaki man halafa ala yamini fara'a ghayraha khayran minha, falyati alladhi huwa khayr, falyukaffir an yaminihi. Nokku go o wi, "Falyukaffir an yaminihi, walyati alladhi huwa khayr." O wondi huunde. O tawoyi ko bonnutugol wondore makko nden ɓuri moƴƴude. Yo bonnutu wondore makko nden, o waɗa ko moƴƴi ko wonduno o watta ko. E ngal no haa ɗon gari. Hannde, o wi ɗo, si tawi woni tabiti, kaffara on non waɗɗike jooni ɗiɗo condition ji fof ɗi timmi, innama jooni, ɗo ustaas en, nde wondore mon ɗo, ko wondore fiɓiinde, wona on doolaaɓe woodina, o wino ɗon o watta ko mon waɗi. Ma ko wino ɗon o waɗay kon, on waɗaali. Haa feƴƴi ka wino ɗon o waɗay ɗo, ɗo wawa kaffara fawi kon nani. Awa, ɗon non ko honɗum o watta kaffara? Honno waɗirta kaffara o? Ko ɗum hannde o fuɗɗani en ɗo. O wi, "Yukhayyaru", no suɓine, "man lazimatuhu", on mo waɗɗi ɗum kaffaratu yaminin, kaffara wondore, imo suɓina, bayna, hakkunde, it'ami asharati masakina, ñammingol miskinɓe 10, aw kiswatihim, ma holtingol ɓe, aw itqi raqabatin, ma rinɗingol daande. Ɗiɗo tati, ko mun no ƴetta, ko ko faala yo waɗ. Ko waɗi ɗo o yoni. Ɗiɗo tati ko ɓuri welde fii, ko ɓuri hoyfude kon, ko ñammingol miskinɓe men 10. No ñammingol miskinɓe 10, so on tigi soodi jooni kilo 3 maaro, o defi ɗum ɗon. Ɗum ɗon, so noddi ɗon yimɓe 10, hay so ko yette bariiɓe ɓe, ɓe haara. Yani ko soƴƴingol ɓe, maa ɗum hirtingol ɓe. O wi'a hay so ƴettii mo ɓe, o jonni ɗum bireediwal, maa feccere bireediwal. O waɗi beurre e muɗum, maa mayonnaise e muɗum haa moƴƴi, maa o soosi ɗum haa moƴƴi, o jonni mo. Hare ɗum ɗon no gayna. Idan ko ɗum ɗon ɓuri welde fii. Bi maana ɗum ɗon ko ɗuuɗi o, ko ɗuuɗi 100 000 francs ɓortay mo. 100 000 francs ɓortay mo e on ɗon kaffara. Amma si ko holtingol ɓe, ɗon ko o holtinta, si ko rewɓe o holtini, ko ko debbo waawata juulirde. Hara juulde makko nden no selli. Ɗum anndi ko jilbaabu, kañum e tiggaare. Ɗum ɗon ko hoyi o, ko hoyi. Ko telen 200 000 haa yeeso ɗum. Gooto par gooto. Si tawii ko worɓe, ko dolokke tuuba, ko dolo kun foy, hay ko débardeur mum e monti pantiiru. Kono fof e mum ɗum ɗo kadi ko ƴetten telen wano 40 000. Laabi 10, woni 400 000, anndi ɗon ko ɗon ɓuri teddude e ɗi ɗum ɗaa. Ko ɓuri ɗum ɗon fof sattude kon ko rinɗingol daande. Daande, ko yette soojo on, ko hoyi prix o, ko hoyi prix, ko telen million, ka million ji wowloyte. Jooni noon ɗii ɗoo tati, o obligeaka waɗugol goɗɗo e majji. Ko ɗii ɗoo tati wallinaama ka taabal, yo ar o suɓo, honno ɓurani mo. Jooni noon, faman lam yajid, mo heɓaani noon hay gootel e ɗii ɗoo tati no, ɗii ɗoo tati no o ronko few. Haray ko honno waɗi ka kaffaara? Fa siyaamu thalathati ayyaamin, ko hoorugol balɗe tati. Mutataabi'atin, jokkondirɗe ka Imam Ahmad. Imam Ahmad wi ko ɓe o jokkindira ɗe. Sabu qiraa'ati Ibn Mas'udin, wa siyaamu thalathati ayyaamin mutataabi'a. Kanko noon o janngiri ko qiraa'a shadda. Kono qiraa'atu shadda ko ɓuri fanɗude kon kan hiɗi ƴettiree wasi ko hadith. Ɓurɓe ɗuuɗde ɓen jumhuur en ɓe inni naa ɓe ɗi jokkindiree. Ɗon no yimɓe buy no falji ɗo, kamɓe hiɓe felliti ɗii ɗoo nayi, fow hiɗa suɓina hakkunde ɗii ɗoo nayi, hakkunde ñammingol miskinɓe ɓen 10, e holtingol ɓe, e rinndingol daande, e hoorugol balɗe tati. Ɗii ɗoo tati no, ɗii ɗoo nayi non, no wallina ya ƴettu ko ɓuran ma. La faljira. Hoorugol ngol a memataa ɗum, sinaa ɗii ɗaa tati a ronku hay gooto e majji. Si a tawi a rinɗingol, a heɓaali rinɗinteeɗo. Holtingol yimɓe 10, a maraa feere. Hay ñammingol yimɓe 10, a maraa feere. Awa, ɓay ɗin no fof a ronki jooni, awa rewte ka ɓanndu. Hooru balɗe tati. Jumhuur en inni ɗa waawi taƴindirgol ɗe. Hoora hannde fowto janngo, hoora faɗɗi janngo fowto faɗɗi janngo, haa ɗe timma balɗe tati. Imam Ahmad e aksar ahlil hadith ɓe inni ko ɓe jokkindiraaɗe balɗe tati. Si tawi a hoori balɗe tati, tawi ɗa wawno ñammingol miskinɓe 10, haray a waɗaali ko ɗaɓɓaa ko. Haray a ɗayno hoore ma. To ɓe ñamminoya miskinɓe 10. Ɗum ɗo waɗirte kaffaara fii wondude. Jooni noon, wondooje ɗen no waawi neɗɗo wonda wondooje buy. Waawi wonde wondooje buy fii piihun gootum. O inna, "Wallahi, mi ñaamataa ndi ñiiri ma." Wona ɗon wa leere tati, leere nayi, goɗɗo ɓe kori ñaamude ñiiri makko, "Wallahi, mi ñaamataa ndi ñiiri." Wono e haa kiikiiɗe ɓe ne kori ñaamude ñiiri, "Wallahi, mi ñaamataa ndi ñiiri o." Wondooje tati, kono ko fii huunde wootere. Tun o ñaama. Kafaaraaji jeeɗiɗi duwa waɗde. Ko ɓuri sellude kon ko kafaara gooto. Ɓay tun o sowindiri wondooje ɗen, ado o waɗde kafaara, ko huunde wootere kadi o wondi fii mum. Ko kafaara gooto waɗoyta si o yani. Amma si o hannde o wi, "Wallahi, mi ñaamataa ndi ñiiri. Hannde mi ñaamataa ndi ñiiri ma cotta few." O yaha o jeeje ɗo, kono on kadi ñaama yande, fii Allah wakkile ñaama. O ñaama. O yani e wonɗon makko nde. O waɗa kaffara, kiikiiɗe o ñammina yimɓe 10. Janngo kadi no, wallahi, ñaamata hiraande ko dekuɗa. Ɗon kadi o ñaama. Ɗon kadi waɗɗike mo kaffara goo. E ko, fii kala ko huunde wootere o wondi fii mo, ko fii ñaamangol mo ñiiri makko ndin. Kono ɓay hari o wondiɗa, o yani, o waɗi kaffara. Si o wonditoyi, o yani, ɗon kadi woni huunde heyre goo. Haray no waɗɗi mo ko kaffara. Tawi jooni, o wonda wondoore wootere fii piiji sertuɗi. Wallahi, mi ñaamataa ndi ñiiri, mi yarataa ɗan ndiyan ɗo, mi ɓornotaako ngol concol. So waɗoy goɗɗum e mum, kaffara jeel fawi mo. Jooni o ñaama ñiiri ndi, kono o yaraali ndiyan ɗan, o ɓornaaki concol. O waɗi mo kaffara gooto. Tawi so waɗi ɗi fof, o wi, "Wallahi, mi ñaamataa ndi ñiiri, mi yarataa ɗan ndiyan ɗo, mi ɓornotaako ngol concol." Yimɓe ngara fela mo, "An kadi accu wonɗo, an kadi ko a mawko ba, an kadi tertoɗo." Oyna o kasi mi jaɓani, on o jejjata mi ɗon ka jaɓa. O ñaama ñiiri ndi, o yara ndiyan ɗan, o ɓorno concol. Kaffaraji jelu fawi. Ɗo karamokooɓe yeddondiri, woɓɓe inni kaffaraji tati. Se kumbe o wonno, o wonno ɗo wootere, kono no toɗɗi kumbe, ɓay o waɗi kumbe, waɗɗike mo kaffaraji tati. Ko ɓuri selde kon ko kaffara gooto. Waɗi ko wonɗon nden ko wootere, o lintu piiji ɗi. Amma si o waɗu wonɗon, "Wallahi mi ñaamataa ndi ñiiri. Wallahi mi yarataa ɗan ndiyan. Wallahi mi ɓornotaako ngol concol." O waɗi ɗi tati no. Kaffaraji jelu fawi mo. Ɗo men hiɓe yeddondiri. Ɗo non ko ɓuri sellude ko kaffaraji tati. Kumbe wondanaama feere. Fii kala o yanaali e ɗum ɗa waɗi kaffara, o yani ɗum ɗa waɗi kaffara. Taban ɗo, si tawi hara ka o wi jooni, "Wallahi o ñaamataa ndi ñiiri." O ñaami ñiiri ndi, o waɗi kaffara. O inni, "Wallahi o yarataa ɗan ndiyan." O yari ndiyan ɗan, o waɗi kaffara. O wondoy fii ɗum ɗan, ɗum haray, no fottana haray, no waɗɗi mo kaffara, embere wondooje ɗen e ko woni ko. Ko si tawi hara o waɗaali kaffara, haa o gayni wondude. Ɗo haray woni yeddondiral ngal, kono wiide ko ɓuri sellude kon, haray no waɗɗi mo kaffaraji, embere ko woni ko si kumbe o wondani ɗum feere. Si tawi noon o wondu wonɗo wootere, o limi noon piiji ɗi, o yanoyi gootum e muɗum, ɗum haray ko kaffara gooto. Bal hay so yani ɗi fof majji ko kaffara gooto fawi. Ko ɗum o wiide, "Wa man lazimathu aymanun qabla takfiri, mujibuha wahidun, fa alayhi kaffaratun wahidatun." O wi mo kaffara fawi, yani mo wondooje fawi, aɗa o waɗugol kaffara, tawa kono ko woni sabu majje ko maana wondonde ko wootere, haray ko kaffara gooto, wiide no wirɗa ni, o wi, "Wallahi, o ñaamataa ɗum ɗo, wallahi, o yarataa ɗum ɗo, wallahi, o ɓornotaako ɗum ɗo," ko kaffara gooto. O wi, "Wa in ikhtalafa mujibuha ka ziharin wa yaminin billahi lazimahu wa lam yatadakhala, wa lam yatadakhala, wa lam yatadakhala." Donc, waɗo tadakhala, fof ko ɗum woni ɗon. Hein? Wa lam yatadakhala, wa lam yatadakhala. Ɗum ɓuri selde, wa lam yatadakhala. Kono ko selli ko wa lam yatadakhala. Si o wondi wondooje, tawa sabu ko waɗata kaffara majje kon no serti. O wi'a, "Wallahi, o ñaamataa ndi ñiiri." Jooni, masalan, sonna makko waɗa mo ko metti, ɓannana mo ñaamete. Kanko ara mo, oni mo duppi. "Wallahi, mi ñaamataa ndi ñiiri ma." O wi'a kadi, "Mi watti ma yumma." Watta mo neene makko kisa, o nanndina mo yumma makko, o wonda wonde o ñaamataa ñiiri makko ndi. O ara o jeeje ɗon, "Ah, modi an kadi, Ɓe tewto ko sonnani ɓe sonnaaɓe. Ñande o ɓe waɗay ko piyata ɓe kon, ko ñande ɓe waɗi ko warata ɓe kon si ɓe piye. E jeejam ɗon ɓe mawɗo ko ñaama ñiiri. Jooni ɗo, no waɗɗiimo kaffaara wondoore. No waɗɗiimo kaffaara nanndingol sonnaajo muɗum e yumma mum. Ɗo o wiyata jooni o rindinay jiyaaɗo gooto, jooni ɗum ɗo wonana mo fii wondoore nden, kañum e fii nanndingol ngol. Ɓay ɗa rindingol no fawii mo, ɗa kadi rindingol no fawii mo. Jooni, yo waɗ ɗon tun yetti soojo gooto yandi, o enna ɗum ɗo sennday ɗon hakkunde wondoore nden kañum e nanndingol ngol. Woni wondoore nden no fanɗi soray e ley nanndingol ngol. La, ɗum bee ko feere. Ɗum bee waɗante kaffaara muɗum feere. Ka defte yanñaaɗe, ɓe waɗi ɗon peccu e peccu e buy e nder ɗum ɗo, kono naktafi bi hadal qadr, ko yowndiri ɗum ɗo e wondoore nden ko. Telen wowlugol piiji buy, hara ko wondoore wootere, ma wonda wondoore fii piiji sertuɗi, naktafi bi hada. Baabu jami'il ayman, dambugal yewtaygal fii ko mooɓindiri e ñaawooje wondooje. Ɗo ko piiji buy o addi e nder wondoore nden. Wondoore nden no mari caloy, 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 caloy. Sabu ndaarugol konngol wonduɗo on e ko o wondi kon, ko ko o wondi e ngol konngol makko, konngol ngol ko wano piiji jeru waawata naatude e nder ngol konngol. No waawi jooni o wowla konngol, tawa ngol konngol no mofti piiji bus, kono kanko naa ɗin fof o faandi. O faande noon sortugol ton goɗɗi goo. E misal, min na jooni, wallahi, mi memataa kumma. Kumma no ɗuuɗi, no waawi ko conci ma ɗin, no waawi ko ñaametee ma on, no waawi ko nafoore ma nden, no waawi, no waawi. Ɗo ko honno anndirten wonde ko ɗum ɗo mi faandi, ɗum ɗo no naati e nder ko mi wondi kon, si mi waɗi ɗum mi yanay, ɗum ɗo naataa. Jooni taho mi lanndete enen. O wi on faalaaka kum o few. Ko honɗum faandi ɗon? Ene waawi jooni, ko conci makko ni. Donc, si mi ñaamoyi jooni ñiiri makko ni, hara mi yanaali. Mi ɓornike conci makko. No waawi mi inna jooni, ko jiwɓe makko, ɓe mo jogii jiwɓe, mi faala, mi jombataa gooto e maɓɓe. Ɗum ɓe addi qaida ka qawaidul fiqhiyya, ɓe inni maqasidul lafdi ala niyyati lafidi illa al yamin inda al qadi. Faandaare nden e konngol ɗi. Faandaare nden yani ko konngol ngol, ko firata konngol ngol tigi tawa ni en jaɓi ko wowluɗo. So inni, "Ha, min ko ɗum ɗo de mi faandi e ko mi wowli kon." Na wi, "Non, non, non, na ɗum ko faandi. Men mbeɗen anndi ko faandi kon." No wowlire noon kala. "Meɗen anndi ko faandiɗaa ko." O, woy, mi na ɗum de mi faandi. Kono ko si tawi kon ko o firi konngol makko ngol, ko goonga, haqqille no jaɓi, no fironano. Haray ko ɗum ƴettete. Goɗɗo inni ɓe mum yaha ka mum. No waawi hara ko o faandi, ko o accitiima. No waawi ko o faandi ko yo potto haa tension ji ɗin cippo. So inni noon min ko mi faandi noon, ko yo min pottondirta haa tension ji ɗin cippo, tawa min won ɗon min piira ɗon ma masiibo waɗa ɗon. Oo, wonaa ɗum. Ko accitugol mo, ko ɗum o faandi. Wi maqasidul lafdi ala niyyati lafidi. Illa al yamin inda al qadi. Sina hara ko wonaa ɗo e woondineede. Ko wonaa ɗo e woondineede, ɗon ko woondinoowo mo on ko faandi kon, ko ɗum ɗon ƴettete, wonaa kanko woonduɗo on ko faandi kon, si ari luutondirgol. Si jooni ɓe pooɗondiri téléphone, jooni o téléphone ɗo min ni ko min jeyi mo, a anndi ko an jeyi. Jooni himo e juuɗe an. Ka lasli, ko woni e junngo an kon ko min jeyi. Ɗum woni lasli, ɓe ni wad'ul yadi yadullu alal milkiyya. Jooni non en yahi ka ñaawoowo on. Miɗo anndi o téléphone na min jeyi mo, ko an jeyi mo. Kono ñaawoowo on ɓay o tawi téléphone on no e juuɗe an. Ha, taho, ko be o lanndo ma seede. Inna mbaɗa seede. Ko honɗum fawi mo ɗo jooni ko wi'a mi wondu ni. Jooni lan wondude. Mi anndi yo jooni ko téléphone wonɗo ka suudu on. Wallahi téléphone on ko min jeyi mo. Mi anndi o téléphone wonɗo ka suudu on. Ñaawo on kadi ko faandi ko o téléphone ɗo min woni pollude wonɗo ka daaba ɗo on ka. Idan ɗo anniye konngol ngol wona e wowɗo ngol on. Ko wowlanaaɗo on. Ɗon ko anniye wowlanaaɗo on ƴettete, wona anniye wowluɗo on. Ko ɗum woni hara ɗum ɗo ngol wondugol ɗon ngol nafata. No ara goɗɗo wowla e nder konnguli ɗin, o inna jooni e misal, wallahi mi ñaamataa fruit. Ɗo, no gasa, ko woni sabu mi wondi, masalan, ko banana adda, ɓanna, non, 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 ñaamataa, ñaamataa, wallahi mi ñaamataa fruit. Si tawi innoy jooni ko mi faandi ko ɗi ko banana on tun, sabu ko ɗum woni sabu wondoore nden, haray fruit ji luttuɗi fof ko ɗi yalti, tawata, so mi ñaamoyi hara mi yanaali e wondoore nden. No waawi goɗɗo wonda jooni fii huunde, nden huunde nde o woni fii mum ɗon, yahoya non nde changeoya, nde wontoya goɗɗum goo. O wiino, wallahi, o memataa nde huunde ɗo. Nde transforme yo, nde wontoya kadi noone goɗɗo goo, o memoya nde non on tumaati. Yalli haray o yani ka hara o yanaani. E misal, min, wallahi, mi ɓorntaako o dolokke. Goɗɗo ƴetta dolokke on, o fitta mo, itta o dolokke fes, o waɗoya mo kufune. On bagi ɗon, o wattoya mo kufune. Si mi ƴettoy on kufune, mi hippike, haray mi yani e wondoore ka mi yanaali e wondoore. Anndi min no ko o dolokke. Kono ko o dolokke kadi itta wattoya kufune, ma watta tuuba. Ma o inna jooni, wallahi, mi yewtidata e ɓeyngu o, sonnaajo makko kaariijo. Yahoya haa kanko e on ɓe seeda. O jombo e nokku goo. Mi yewtida e makko. Ɓe ne, a anndi a wonno a yewtidata e o. Ɓe na kono ko ɓeyngu kaari, jooni na o ɓeyngu kaari. Est-ce que haray mi yani ka mi yanaani? Ɗum ko yewtata en ɗo, si lasini huunde haa jooni, fii kala change forme on, kono kañum no woodi e muuɗum ko lutti, on tigi yana e wondoore. Ka concol ɗo ɓay tun, wonaa dolokke on fof, kono ko wonnoo dolokke ɗon kon, e on bagi ɗon, ko on kadi wattoya tuuba, maa kufune si ɓornike ɗon, hara mi yani e wondoore. Ko ɗum o wi ɗo, yurja'u fil aymani ila niyyati al halifi idha ihtamalaha al lafzu. Ka wondooje fii anndugol wondoore nden ko haawa honto nde ƴetti. Espace mayre on, ko yiltitetee fii anndugol ɗum, ko anniye wonduɗo on. Si tawii konngol ngol, ngol no o firiri non, anniye makko on no ƴetta. O wiɗuno jooni, iɓe addi qaida goɗɗo kadi fahin ka qawaidul fiqhiyya, ɓe inni, "An-niyyatu tukhassisu al-lafdha al-amma wa la tu'ammim." Anniye no waawi hertinde, maanaa ɓiƴude fanna konngol yaajunongol, kono yanñataa konngol faaɗungol. Honɗun maana kan haala? Si min jooni, wallahi, mi wowlantaa hay gooto, mi yewtataa hay gooto. Kono hunde kala, taa ko mi anndi ko Ceerno Haadi ɗo e Cheikh Ahmad Wuuri, kaari kaari, ko ɓeɗo mi anndi, kono mi sooma tuminna, wallahi mi wowlantaa hay gooto. Mi nodda goɗɗo noon, mi nodda docteur Mama Sita ɗo, min ɓe yewta, ɓe nodda docteur, o yiya ne wondore mo nde, o wonno wonde o yewtata e gooto. Ɓeɗo ko e gooto jeeya. Min noon, o ngannda ko mi annino. Ko mi annino ko Ceerno Haadi e Cheikh Wuuri e kaari e kaari. Est-ce que mi jaɓante? Qada an mi jaɓante. Haray luttuɓe fof ɓe yalti, honɗum yaltini ɓe? Ko annuye an o. Ko ɗum anniyatu tukhassisu lafda al am wala tu'ammim. Si min joni, wallahi, mi yewtidata e Ceerno Haadi. Tawa e ɓerndan ko on fuu. Cheikh Ghazali ɗo, e docteur ma. Min ko oɗo mi tuggi e mum, kono no taggi e mum o fuu, ɗon ƴettataake. Bi maana annuye on no waawi foyjintinnude kono teddinta, o anndi, e waɗgol takhsis, itta toon seeɗa ko lutti kon fof tawa on tigi yanaali, ko ɗon woni ko foyjintinni. Kamin no wallahi mi wowlita hay gooto e mon. Taw ko mi anndi ko yimɓe ɗum a yimɓe tato. Si min joni wallahi mi ñaamata, ñaamata, ñaamata. Taw ko mi anndi ko teewu. Min, yaho e noon mi biredi ɓanne mi ñaama. Maaro ɓanne mi ñaama. Allahu akbar. O ino ñaamata, ñaamete. Mino noona ko anndi ko teewu koy. Anndi no foygitanimi. Haray mi yanaani. Fof fawaaki noon. Amma si min wallahi mi ñaamata teewu. Mi faanda noon maaro, bireedi, foññe, mbaƴƴu, ndappa, tawa ɗum fof mum. Si tawi mi nanngitiraama ɗum no fof, tawa si mi ñaami ɗum ɗon haray mi yani. Sabu anniye an o, haray no ɓitti. Ɗon ɓe inni on anniye on gollataa ɗum. Ko sifa ɗum ko faala wiide jooni, si tawi neɗɗo wondi, o wowli konngol, o wondi e hoore maggol. Ngol konngol tawa no ƴetta wano piiji nayi, jowi, jeego. O inni o kanko ko ɗum ɗo tun o faandino de, en jaɓanay mo ɗum. Si konngol ngol no waawi filorde noon. Baba, ko wiɗen on neɗɗo, so o wi min ko ɗum mi faandino, ko ɗum jaɓanten mo, si tawi haqqille no ƴetta wonde ko o faandino o ɗon, ko ɗum o faandi. No konngol ngol no waawi ƴettude. Tawi noon o wowloyi ko o faandi, tawa konngol ngol ƴettata ɗum fes, hay gooto wowlata ɗum, tawa ko ɗum o faandi. Ɗon o ƴettataake de. Ko ɗum o wi, "Ida ihtamala al-lafzu." Si tawi jooni on tigi ni, "Wallahi mi ñaamata, mi ñaamata." O wi kanko ko anndi ñaamgol ngol ko ɓornagol conci. La yahtamilu lafz. Konngol ngol ƴettata ɗum ɗo. Idan haray o jaɓantaake ɗum. O wi, "Fa in udimati niyatu ruji'a ila sababil yamini wa ma hayyajaha." Si tawi noon anniye on waasaama, o anniyanooki hay huunde, ko honto yiltete fii anndugol ko haawa honto, maanaa wondoore nden ko honto nde siñi, ko sabu ko waɗi haa o wondi kon, maa ko memmini wondoore nden kon. Masalan, si goɗɗo inni jooni, tawi o foɗude goɗɗo fii concol. Ko concol ngol o foɗodiri e makko, o inni, "Wallahi, awa, wallahi, mi memata ko ma." O anniyaaki ɗon wonde ko ngol concol ɗo maa ko goɗɗo ngowi ɗum, kanko o, ka anniye, fiɓaali fof, o wi ɗum wallahi memataa ko ma. Jooni ɗo, ko sabu on woni e anndinde en ko honto woondoore nden nde yani. Koko memmini problème on, ko honno memmini problème on, ko conci. Idan ɗo ko si ko conci makko o wattoyi, o huutori, hara o yani e woondoore nden. Kono so huutori piiji goɗɗi goo, o ñaami ñiiri makko, ma o ƴetti oto, moto makko, o dogini ma oto makko, ɗum ɗon haray tawaaka toon, parce que ko woni sabu haa o wondi ko conci. O wi, wa in udima dhalika, si tawi kadi ɗum ɗon anndaaka ko honɗum sabu, na sabu goɗɗum waɗi o wondi, ruja ila at-ta'yin, yiltitete e toɗɗagol ngol, si o wiino ɗum ɗo ma huunde kaari, ko o toɗɗi ko. Fa ida halafa, o addi misal, o wi si on tigi wondi jooni, o wiya, "Wallahi la labistu hadha al-qamisa." Wallahi, mi ɓornotaako o dolokke ɗo. Fa ja'alahu sarawila, o watti dolokke on tuuba, tuube. Aw ridaa, ma waɗi ɗum wudere, waanaare. Aw imamatan, ma o waɗi ɗum meetelol, wa labisa, o ɓorni ɗum. Haray o yani ka o yanaali, haray o yani. Ɗo ko misal. Aw ma hara o inna, "Wallahi la kallamtu hadha sabiya." Wallahi, kum paykun ɗo, mi haaldata e kum. Wa sara shaykhan, kum paykun wonoy haa wonoy mokoba. O yewtidoy e makko noon. A wina yewtida e kum, o ko fewndo ko woni e paykun. On yewtidi jooni noon, o njano, o mokoba, o ni beeraako. Hanisa, ɗon kadi haray o yani. Se ko kum paykun, ko kum kadi fayin njandi wontoy fii kala ɓeydike e makko, kono lasli ka wonno paykun kun ɗon no ɗon. Ka, eyo, batte on no heddi. Aw zawjata fulanin hadihi, ma o inna, "Wallahi, ɓeyngu kaari o, Zeynab. O, Zeynab, o, ɓeyngu kaari, wallahi, mi wondataa e on few." On ɗon gorko accita mo, gorko goo jomboya, ma o wona hara o jombaaka fes. O wonana ɗum fewndo ɗo, fewndo na o ɓeyngu kaari. Kono ko kanko ni Zeynab haa jooni. Ɗo kadi o yana. Aw sadiqahu fulan, ma mo kaari. Njaatigi ma kaari, weldiɗo ma kaari jo. Wallahi, mi tuggataa mo aduna. Njaatigi ma kaari. Ɓe haɓa non, ɓe haɓa, ɓe lanta few. O yewtida e makko ɓaawo giggol ngol, sadaga on iwi. Kono haa jooni ko on goy, haray o yani. Aw mamlukahu Saida, ma o ina he, o jiyaaɗo ma yedde sojo kaarijo, Saidu Sow, wallahi mi tuggataa mo haala few. On tumaati, on non o yeeya mo, ma o rinɗina mo. Iwi wonde, o iwi e jeeyal makko few. Min no ko jiyaaɗo ma kaarijo. Jooni na jiyaaɗo makko hannde kadi. Mi yewtida e makko ɓaawo o iwi wonde jiyaaɗo makko. Fahim mi yanay, parce que ko physiquement ko kanko. Ko wasfa on iwi, kono shakhsiya on no heddi. O wi ɗo, fa zarati zawjiyatu, resondirgol ngol iwi, ka o wino ɓeyngu kaari, wal milku e jeyal ngal, ka o wino jiyaaɗo kaari on, wa sadaqa e giggol ngol, ka o wino ko giɗo ma kaarijo, ko non paykun kun, kun janɗoyi, kun wontoyi mawɗo, iwi wonde paykun. Summa kallama, o yewti e makko ɓaawo ɗum ɗo, haray o yani. Aw ma no ko o wi'i, "La akaltu lahma hadha al-hamali." O wi'a, "Wallahi, mi ñaamata teewu kun ɓotum baalun ɗo." Ngel baali ɗon, ngel rima tun, hamal, ko baalun, toso kun rima tun, tawa kun doga kun jokka neene makko. Fa sara kabshan, ɗum wontoyi ga'i baali molnaaki hirsa non, o ɓanna tun o ñaami. On wonno ɗo, feere ko kun woni, mo anndi ko kun wonno to so kun wonno ɗo ñaamata teewu mum. Ko kanko ni. Ɗo kadi o yanay e wondoore nde. Aw hadha rutaba, Ma o inna, "Wallahi, mi ñaamata ɗe tamarooje buyne ɗo." Fa sara tamran, ɗum wonoy tamarooje yorɗe, o ñaami ɗe, o yenay. Aw dibsan, ma ɗe siiwo, ɗen tamarooje buyne ɗe siiwo, kon ko ɗe siiwi ɗon, o ñaama ɗum. Dibs, ɓe inna wo ko asalu rutabi. Ni rutabu ɗi wonde ɗe siiwoto, ɓe tuɗa goɗɗum, ɓe waɗa ɗum, ɓe waɗay ka bireedi, ɓe ñaamida e muɗum. Mana ɗe haamoye, ɗe wattoye jus. So yaroyi ɗon, haray fayin o yani e wondorde. Aw khallan, ma wontoyi vinaigre, ɗe wattoyama, ɗen tamarooje mbuyne, ɗe wattama, ɗe jillindirama e ndiyam, ɗe defama lammi, wonti vinaigre, o ñaamoyi ɗum ɗo, ɗum ɗo kadi haray o yani e wondore nden. Aw hadha labana, ma o wonda o inna, "Wallahi, ɗan kosan ɗo, ma ɗan ɓiraɗan ɗo, mi yarata ɗum." Fa sara jubnan, ɗan ɗon kosan ɗan fendoye, ɗan wattoye e fromage. O ñaama fromage on, o yana e wondore. Aw kishkan, ma fayi ko noone e fromage, noone go e fromage, ɗum kadi no ɗan reformora, ɗan wattira goɗɗum wo, si ɗan waɗoyama conni. O wiya joni, "Wallahi, ɗan kosan ɗo, ɗan ɗo mi ñaamata ɗan." Ɗan yorne, ɗan wonta conni, ma ɗan wonta fromage. O ñaamoya noon, ɗin condi, ɗan kosan ma condi ɗan ɓiraɗan. Kono joni ko condi, hay ko ɓiraɗan, kencan wonno. O yana e wondore makko nde. Aw nahwa, ma ko nande ɗum ɗo fuu. O wi, "Thumma akalahu," refti o ñaamoyi ɗum ɗo. Ɓaawo reformugol wontoya goɗɗum goo, hanitha fil kul, o wi ɗiɗo fo pare o yani. Mana so wi o woni o toɗɗi kam ɗo, wi ɗum ɗo wallahi ɗum ɗo mi ñaamata ɗum. Ɗum noon sa'oyama wattoyama goɗɗum goo, ma siiwama wattama goɗɗum goo, ma jillindirama e goɗɗum goo, kono ha joni kañum fayde ko kañum woni ɗo. Kono na ndiya mbaadi ɗa, fewndo ko wondi, o na ndi mbaadi ɗon wontoyi. So ñaamoyi ɗon o yanay. O ittintino, o wi, "Illa an yanwiya ma dama ala tilka sifa," sina hara o anni wonde ko fanninno e ndi mbaadi ɗon. Sika ɓernde makko o wino, "Wallahi, ɓeymu o, Zeynab, mi tuggatamo. Few yewtere, mi hollatamo haaju o aduna." Kono o miijo wonde ko fanni ko ɓeyngu makko. So iwtoy wonde ɓeyngu makko, wona ɓeyngu goɗɗo ma, o wona ɓeyngu hay gooto, ɗon haray o yanata. Kono on noon so o wi jooni, "Wallahi, ɗum pay ko ɗo, ɗum ɗo mi wolanta ɗum hay huunde." O anndi ko tanki ko pay ko, en tant que ko pay ko. So woni njano o wonani mo haray o yanaani. Anndi ɗo fof si o annike ko fewndo ɗo on no woniri fewndo ɗo noon, hara ko ɗum woni annuye makko on ka ɓernde, hay si ɗum on change ke ɗon, so o wottini woɗa on, o waɗi ko wino o watta kon, haray o yanaani o wonɗon nden. Amma so waɗi itlaq, o miijaaki hay fus, o wi ɗum, "Wallahi, ɗum pay ko ɗo mi yewtata." Araani e ɓernde makko wonde tanki ko pay ko. Hay so janɗo, so yewtude makko, haray o wonɗon no heddi ɗon, haray o yani e wonɗon makko nde. Idan, darnde won ɗo. Maanamu, wonɗon nde no mari fii anndugol limite ko on tigi woodi kon. Si tawi konngol ngol no waawi ƴettude piiji buy, anndugol limite mum on, ko annuye wonde ɗon. Ɓen wo ka annuye makko on ka o heɓuno ko haa ɗo, wonɗon nde hattata, ko ɗon nde hattata. En wi, "Non, non, non, ko wonɗa ɗon, ko wonnuɗa kon, ɗum ɗo kadi no naatori nder ton." En wi, "Ko goonga, won naato nder ton. Kono min, mi anniyanooki ɗum." Haray, o ɓortike ɓoggol ngol. Ma ɗum sabu on, ko memmini wonɗore nden kon, ko wonɗore nden ko e ɗum ɗon tun yoytoto. E huunde on tigi wondi e huunde nden, nde waylike, nde change, kono ko kayre haa jooni ko wonno e mum kon no ɗon, kono change, imma ɓeydike ma ɗuytike, ɗon ɗon kadi on tigi yanay, sina hara o annino ko e on forme ɗon, o wondi e fii muɗum. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah faami e diina kan faamu selluɗo, o arsike kadi gollitugol ko faamten ko. Jaɓana en konte gollude ko. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Def tawi noon hara o noddi, o fodi kono o woodaani. O rondike noon kon ko wowluno. On kadi haray ko ɗum fawi ɗum. Fod, yani ko fodu, kono o woodaani. Na o wondaani. Honno fodi? Hande no mita. Ɓanɗo ni jooni min na ka moto mi naɓata sonnaajo. Misal, ƴeewa e no ŋaa mi tawa goɗɗo ara minen anndirno tawa mo embouteillage, o inna mi naɓor mo. Mina noon, mina jooni mi wakkili jooni to mo paasi. Ɓay lan anndi ko mi wowluno ko. Mina la wakkili jooni to paasi. Kono a yii situation mi mari paasi kono ɗo ko naɓoreede mi hattani. Misal. Aɗa anndi, fodoore, si on tigi lunndike fodoore nde, haray ko kaffaara wondoore o watta. So wiino, "Allah, mi ƴettanii ma sonna Jallo, si portaama ko moto am few." Mi annda mi ƴettanii Allah aaya. Ɗo ko nabi. Yahoyi sifa o ka aroyi. Naam, o ƴetti mo naɓori, haray ko yo waɗu kaffaara wondoore. O kaffaara mo wiɗen ɗo. Amma si tawi o wondu, o ƴetti ɗum, o fi'u ɗum anndi, wona fodoore. Tawi ɓernde makko he, ɓe sonnaaɓe jananɓe. Siportugol ɗum e moto. So a ferenoyi, o ara o noto ma. Ade naata e ɗum nani. Ɗo wonaali nazar. Ɗo so ƴettoyi sonnaajo janno, ara yummi ɗon. Ɓe ɗum astagfirullah. Faami ka faama? Tawi. Ɗon noon haray kala mo ƴetti o waɗa e kaffaara, parce que kanko. Eyo. Takarru, non, si tawi woni o bonniti nde wootere, haray kaffaara gooto. Anndi kadi wala. Anndi o howti hoggo ngo. Naam. Yami no haray, no sellana neɗɗo kanko, gorko julɗo on, gorko sonnaajo janano ɓaawo makko. On ndaarete ko darura. Si tawi jooni ko darura, jooni si tawi sonnaajo janano, masalan, ko buruure. Ko huyi, so sonnaajo tun, taw yahuɗo ko fottoya e ko ɓuri mo. Dowlo won. Tanƴinike no nokku nde ko nokkuure hulɓininde. Laysa al makan laysa amina. Ɗon no dagi ko ƴetta mo, yo darura. Darura tubihu mahdurat. Kono, si naa ɗum, ko haani kon yo ɓe waɗu heedore ɗo hakkunde maɓɓe, tawa naa e ɓalli maɓɓe ɗin notondiri. Tawi laysa fi haadi darura. Ko muskila normal woni mum. Ɗon noon, an kadi ɗon seeɗa ko goɗɗo. Ɗon goɗɗo hara masalan on tigi tawi on tigi alhaali, aɗa noon masalan ni goɗɗo ma hara ko suka wonde alhaali saɗɗa e moƴƴa yimɓe goɗɗo. Ɗan noon kadi so sonnaaɓe goɗɗo o ƴetti hara ko ɗo ɗon hara konti ɗum waɗi ɗum kadi waɗa. Si tawi ko e tarawo naari buruure, hara na halwa. Hara yimɓe no, Allah taala na fii mewa. Tawi na fii mewa, hara yimɓe no reeni ɓe nder ton, ko e tarawo ga, tawi no dagi. Kono noon si ko fii mewa, hara woni halwa. Maa ko buruure, tawa gooto alaa e takku tarawo, ɗum hara woni halwa. Assalamu aleykum. Aleykum salam. Aɗa anndi kam rewii tan kam. Hay question goɗɗo mbaɗa naati. Wona ka juulgol waktu. Kono anndol makka ɗon, ko wiya wonno rewɓe ene wonɓe julɓe tan. Kono tawi wonno heɓude tawa. Kono ɗo tawa kono est-ce que hannde ko si julɓe ɓe kadi no ga aɗa Anndi makka. Eyi. Ah, kono makka yimɓe ɓe wiya ko Si woni feere alaa, si woni feere alaa, haray woni loru. Ɓe etaade, ɓe etaade, ɓe haɓɓito worɓe ɓen e rewɓe ɓen jiɗondirta ka wanngal. Kono, aray piñugota feere alaa, ko waɗi jooni, so a yahdi ɓeyngu ma, ɓeyngu ma anndaa makka few. Innaama jooni, on yahi, on yahi, on wanngaade fii umra, on maa on wanngaade fii hajju mum. Innaama jooni rewɓe ɓen kañum ko yahu to wanngoyo, an worɓe ko yowno ga. A wanngi geɗo haa a gayni, wanngi o gayni, an, on to ɓeyngu am woni, on daka ɓeyngu am woni. Gasa o yiidata law, o majjondira. Sa ƴetti mo addi ka hakkunde yimɓe mo wondi, woɓɓe goo bakkondira e woɓɓe goo feere alaa. Jooni ɗin ɗon boneeji ɗiɗi ko hombo e majji ƴettete? On majjondirɗo no gasa wona lorra, wona tampere. O emba luttoyde mo ɗaɓɓindiron haa ronko. E argol awa hiwaango bakkondira kono woɓɓe goo fokkoto mo, fokkoto woɓɓe goo, kono no gasa hono hara naa fa anniye dakamme muɗum. Haray si boneeji ɗiɗi addinta e bee goɗɗo ƴette, ko ɓurɗo fanɗude o ƴettete. Ko ɗum waɗi woɓɓe goo ɓe accata, parce que si ɓe accitii mo, o annda, o majja. C'est obligatoire ko bee ɓe jogoo mo. Jooni noon ko bee ɓe jokkike mo kanko gorko on, ko bee ɓe jillondira e ka worɓe on to. Haray ɗum woni tan, wa billahi tawfiq. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.